Mi Ramatoulaye Awde haaldata e mooɗon ɗo, ene gonderde ɗo e Cabel Geɗal Jaaji Jubur Njabel. Ɗum wonaa hannde, ɗum koko ɓooyi. Min ngonde e makko Mali, o wonde e balla Mali, gila e nguurndam, wonaa batte maayde de. Mi Ramatoulaye haalata ɗo. Kadi o yaltini balla gila no wuuri, o yaltini ɗum e radio Kay. O yaltini ɗum e radio Pete, o yaltini ɗum e radio Dakar, gila no wuuri heɗori nokku mum. So ɗum ɓenni, min ngonde e makko hôpital Wourossogui, lebbi 7, o ngoppi ñaagude makko. Min ngummodiima e makko ɗoon, min njaade makko kadi Tamba. Ɗum noon, so hannde, so o wii hannde, hannde kadi o dariima ɗo kadi e galle he kadi. Ɗum noon, yo ɓe nganndu ko mbimi, Cabel Geɗal so wii ko sehil balla laaɓi. Hannde noon mboɗo ŋata ɓerndam nde haa tiiɗa. Ko mi Ramatoulaye a haaldata e mooɗon. Cabel Geɗal o wonaa ñeeño, ko ɓiɗɗo yumma. Cabel Geɗal o wonaa ñeeño, ko ɓiɗɗo yumma, ko jiidaaɗo yumma e baaba. Nganndiron noon Aali Sow, te en kaaldiino, haa mbiimaami ɗum ɗo kay ko gaata. Ɗum ko seeɗa ngannduɗon heen. Cabel Geɗal wonaa batte maayde, batte gila e nguurndam, ko min ngoni seedantaagal. Min ngummiima ɗo e Arundu, ko min tan e makko. Laamu arani min ɗo, nde min njehi, o sellaani wonde e koyngal ngal ɗo. Min ngonde e makko lebbi 7, o ngoppi ñaagunde makko. Ɗum kadi weeɓaani, ɗum ko ɓiɗɗo yumma. Nde mi yiyani toon yumma, ko mi yiyani toon bamma, ko mi yiyani toon bandiiko debbo. Kanko dartini kam ɗum. Kanko e bandiiko e rewɓe. Seydi Ba, hannde ɗum wonaa gacce hannde. Hannde so dariima e galle balla, hannde waɗa gacce. Seydi Ba, a jaaraama. Aw Ramatoulaye Idi Demba ko won joom suudu Balla Mamoudou Demba e ɓiyi ko darodimi ɗo Oumar Balla. E Fati Cabel Geɗal, wonno eɗen nganndi huunde fof ko ɓernde rokkata walla ko rokkaani. Won gooto fof ɗo ɓernde muɗum haaɗi e dartude geɗe maayɗo, walla kadi e haalde haala maayɗo. Ɗum noon oɗo maayaani, Balla maayaani wirni. Wan noon Arabe en mbi, "Fakun hadisan hasanan wa ma lil waka." Kala ko njiɗa aduna ko golle mbattinto. Ane Aw Ramatoulaye Idi Demba, min njawaakima. Min njawaakima, so a yii en ndenndi e guurɗo, en ndenndi maayɗo tan, min njawaakima, Seydi Aw. Yo Allah kadi wuurnu ko jibinaa ko, okka ɗum barke.